kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma Piindi TV koyi dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen Piindi. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe woɓe yebde ayawo Piindi TV min calmini on man fof e inde mum e yettode mum an andi ɗo gonɗa e to kedda fof wantoro tawima ɗon salminima saɗi tedduɗo gonduɗe e needi caggal yettude Allah noon e julde e giɗo mum sallallahu alaihi wasallam mi arti e yewteram wonde fayda nde yewteram mawne nde hono comédie show taw ko ɗo tan e nder Piindi TV hade min nadde kadi e yewtere nde muɗo dono bandiraɓe machallah Ramadan Mubaraka korka malaɗo jaɓaɗo machallah muɗo wiya téléspectateur ujam yeɓo ɓamɓe muɗo wiya on oɗon jarlo oɗon jaafo par ce que hitande no woruno ñande foof muɗo waɗa émission ngaji ne wawi mi haala hen ko henanaki hon donc ɗum muɗo wiya on jarlo kam jaafoɗon kam minne kadi mi yarlima mi yaafima yen battini duuɓi kewɗi ko weeɓani ko machallah hande noon muɗo jogui beelamma e weltare ngam noddude ɗo bonam gorko machallah sehilam bonam gorko mo teddinmi kadi mo korsinmi mo jinmi hono kayasi gorko mo mbolo biran machallah neɗɗo moƴƴo labɗo reedu bawɗo yidde andi no wondirta e bonum rewɓe en donc ko neɗɗo mo ganduɗa min gandimo ko ɓooyite ko soofi meeɗa wonde hakkude mum e bandira mum rewɓe wona min tan mboɗo wawi hande daranade mi haala e inde comédien uji rewɓe ɓe fof ko bandiraɗo amen gorko donc hande kanko manmi invité kanko noon ko neɗɗo mawɗo e nder théâtre pulago nde wonno o waɗi ɗo golle baɗɗe fayida mi woppat kanko e hoore makko o jubbana on hen seeɗa ko wayno meeɗi wonde ɗo président dental pinal PULAAR machallah mo haalan en kanko holon troupe o wonno e honde o naate théâtre oɗon gandi concept émission no wayi onon rewoɓe ayawo Piindi TV surtout comédie show mi haalanta on émission o no wayi donc mi arat tan mi salmina bandiraɗo gorko mo wona bandi gorko kay asi no mbaɗɗa assalamu aleykum Aïcha wan mi salminima mi salmini dendagal bandiraɓe yeɓoɓe oɗo saaha Piindi TV émission ma comédie show kadi ko jogade weltare mo wonde arde émission par ce que komo jinne arde ko ɓoy mais hunde fof kode Allah hoddi mais vraiment ɓoyni yidde garden jewden ɗo hen kadi comédie show kadi arde kadi taw hen kadi artiste vraiment ne weeli ha maayi iti ko jeyɗo tottama ɗum tagi goto sen loppo yo loppo bor muɗum kadi jeyɗo bonnata jeyɗo bonnata en dañi weltare mo wonde arde émission he kadi en calmi bandiraɓe yeɓoɓe foof kono mbiɗani hen e lewru korka ndu en mbiɗi vraiment yallah hokku en kumi ela en kumiri bisimillahi rahmani rahim yalla hokkene yerdude alhamdulillahi rabbil alamin kala ko rewa hen Allah kadi yo jaɓe salminima Aïcha donc on nani ko machallah Kaya wi ko mais hade men nadde e yewtere nde en namdoto hol gonɗo Kayasi bon Kayasi ko suka pulla tan comme no sukaɓe fof ni hen mais jeeyaɗo to wuuro men wiye Mbolo Birane Allah waɗi kadi ko toon jibini ɗen toon mawnuɗen toon mbaɗɗen cycle men primaire jaltuɗen toon tan kone jaaɗen janggoyde cycle meɗen secondaire nde wonno oɗon saaha nden pour yiide collége e nder Fouta weeɓani période momin dañata en 36 kono kam ko jangde yaltini en Mbolo mais ittani kam kala vacance ken ruttotonoɓe Mbolo ha ɗo ɗo hande ñalama ɗo kalten ɗo kadi aussi hande galle meɗen woni ko Mbolo kono ça veut dire ko ɓiɗɗo Foutanke parneriɗo Fuutankagal wadde a jangi seeɗa machallah eyyi yettere Allah en jangi wona seeɗa wayi yettere Allah ko jangude donc ɓayde émission Pulaar te ka Pulaar yanke machallah mbiɗa sikki hande a wattake présenté e rendo men surtout noon e milieu mo gonɗen o woni audiovisuel honko mbaɗɗa hen ko heewi honko markuɗa hen Kaya comme mbiɗa an a jangi ha heewi ko tahma subtade wadde ngal ɗon meccal bon Kayasi ko suka pulla tan comme no sukaɓe fof ni hen mais jeeyaɗo to wuuro men wiye Mbolo Birane Allah waɗi kadi ko toon jibini ɗen jaltuɗen toon tan kone jaaɗen janggoyde cycle meɗen secondaire nde wonno oɗon saaha nden pour yiide collége e nder Fouta weeɓani période momin dañata en 36 kono kam ko jangde yaltini en Mbolo mais ittani kam kala vacance ken ruttotonoɓe Mbolo kono ça veut dire ko ɓiɗɗo Foutanke parneriɗo Fuutankagal wayi
e bon Aïcha hunde fof ko wiyete hen bon sen ƴeewi batte sen mbi tan moggiyankagal hannde walla en mbi jimri fof ko nalankagal tan mais enen ko minen nalankagal kon bon peut être ma ko gila école primaire tan ndewno eɗen jogui hon troupe aji école ko gila nden tan bon déjà eɗen goni hen je me rappelle très bien en 89 mi woni no meilleur chanteur école Mbolo nden bannomi reprendre ko morceau Abou Djiba goto ɗo wiyata bonne année ɗo 89 bonne année aɗa wawi yimde wadde on morceau no kaya ɗum kama suudi amen eyyi ko ɗum tagi Allah waɗi bon on facette kamin gandira par la suite ko gonɗen jangde ko foof eɗen jiiɗi aaro eɗen mbaɗi ɗum e jangde nde aaro eyyi c'est pourquoi indi ha école déjà ɗum foof ko bon peut être que gona yimɓe tan hewɓe haalde tan mi waɗi walla mi rewi naggam mais avant que min mbaɗata théâtre pulaar déjà tan min yeehi école des arts j'ai fait là-bas 3 ans ha jaltumi bon hankkadi à un moment donné certes liggeyam nde j'étais à la LONASE jaafoɗon e publicité o ko toon gonnomi mais tolima sa gatoto ma jiɗmi ƴettude lawol hooram tan ko caggal nde kemi diplôme en management eyyi kadi j'ai préféré wonde showbiz o nane en jewti seeɗa haade men ngabbude mbiɗa kam haade par ce que min cikkannomi ko minen nannuma e théâtre mbiɗa an min nde gandanmi on nde tawi komi waɗi théâtre ɗon jinmi ko memana kam seeɗa par ce que min e nder gandalam daɓɓal cikkanomi minen ko minen tahi jiɗɗa théâtre par ce que min sehilami ma aɗa waɗa min fréquenté machallah a rese amen cikkanomi no gondirta e amen ni no ɓadiriɗa amen jaaɗa ha yidde nde naati hen après gabbitiɗa amen kono a wi kam an a waɗi théâtre haadema andude min effectivement bon pourtant ɗumina artude yeeso seeɗa par ce que a ƴeewi ko nande Ablaye Diallo en bana en min gandiri ko 2003 2003 mi sikki faati c'est 20 ans somi juumani oui eyyi 2003 waɗi mi présenté ko Yacine min juude mabɓe mais on temps min mandaɓe mais ko Yacine wonno sababu mabɓe mais par ce que Yacine ko banam debbo min mbaɗa 72 heures minen artiste aji bolnaɓe mbaɗi Yacine en mbaɗi quelques artistes ɓe gandodiri ɓe gari woni ko en Ablaye Diallo en Bana So en bon yaɓele Habiba ndeysan Gueji Waye eyyi Salamata Dia en ɓen fof ko on temps no jeune au théâtre bon ɓen fof mbaɗa waɗi ko nden gandiral amen fuɗɗi hankkandi bon peut être yeehina kankandi waɗi comme sous forme de réseautage ni tan ko 72 heures théâtre dingiral wonno eyyi ana jouino hen si par ce que min kadi aussi min tuma ko théâtre en fof min je suis plus à l'aise et théâtre sur scène que théâtre cassette c'est pourquoi j'aime pas le théâtre cassette sur scène ɗum waɗi l'aise ko théâtre sur scène ko ɗum tagi kadi aussi min ko ɗum ɓuuri mawde on jiiɗa boyo dal depuis 2003 a waɗani sérieux donc ɗum ko lañal wonno ndekete kanko guila 2003 omon waɗa théâtre min noon mi anda gandir min ɓeydi heftindema e théâtre ko sangane dental pinal pour yaltinde ko nden min keftinma min ni muɗa jeeya e force ɓe mani ha nadda e dental pinal pulaar mi anda tawi aɗa siftori ɗum no feewi tawi nomin batta réunion nde aɗani an ka opposant kanko ko Sonko tan so yimɓe ndewi jeeri o faye waalo aɗa woni e nder auto ma jippinɗa bana réunion mbira mbimami kaya an jippo gara mbaɗa assisté réunion mbira min affaire aji mon ñakkuɗi fayde ɗi min mi ala hen a siftori mbimami kaya jippo tan keɗoɗa mbiya non mi perdata tan mbimami ka saabu Allah ar keɗoɗa min effectivement no mbiɗani ko noon c'était en 2013 on saha kadi no aussi bon mbeɗa mi milieu showbiz o mais kam so haalala nden kam nden koye musique o mbaɗa ɓiif wadde ha degré fulɓe ɗe ɓurno wonde koye musique o kadi nekko jolfuɓe ɓurno wadde liggodir nden à part baba mal haalpulaar mi alamo liggodir ko batte musique eyi on période woni période mo mbiyata ɗo no kadi aussi ko période mo ganduɗa hoorema vraiment Aïcha wan markuɗomi par ce que woni période markuɗomi ko période mo ganduɗa hoorema vraiment ko ganduɗa yimɓe ko dañmi hen ko bon hande woni jogui milliard uji mbiyanɗumen ko min ɓurɗu men allude hen wallahi ndeysan ko gandumi e nder milieu théâtre pulaar ko par ce que hande ɓe jottodirmi ɓe foof hande ɓe ganduɗa so jamalum mbaɗi yeeɗu men ɓe foof ko nden gandumi ɗumen e surtout les comédien pulaar par ce que miɗa heewi wiide kam moggiyankoɓe meɗen neɗɗo foof ene wawi ellaji fo wawi yaltinde mabɓe ha heddi solidarité andude fodde andude teddugal ɗum woni ko mbiɗa ko hen nden période min jaalata grand théâtre bon donc holko wonma ko wonma gummuɗa e domaine goɗɗo gara naata e domaine mo ganduɗa a waɗani ɗum maîtriser e bon aɗa andi sa woni showbiz culturel bon ɗumanaji fof ko gotum en heddi ko peut être ko ɓe aɗa wowi ɓe a wowaniɓe mais hande no mbaɗirtama nabde nalanke jimo no mbaɗirtama nabde artiste comédien o bon peut être nakko aussi ko haalpulaar en enen facette meɗen eɗen keewi tan
j'avais constaté ni heewi jokke golle te souvent min nanat artisaji haal pulaar mawɗi je yahmi tan bukkodiri e karuji rapitaji à un moment donné mi jamais bon e min mbawi yidde kalis ni mbemi ko ɓeɓe tardintam j'avais pas softano dal mi jeemano ni quoi parce que ne kewi saabu Allah kewi saabu Allah hayso jomum noddama joni wiya wode ko haysade ko neɗɗo mi wawa yomnade ɗum temi je ne fonctionne pas an kam time is money min ko time is money c'est pourquoi départ ame pulaar waɗi difficile seeɗa e waɗi difficile kamɓe wonko ɓe goowi woni jokkodiral enɗam tan ni hennagal bon te an a wawan jokkere enɗam non sur plan professionnel min pouram ala ɗum ɗon ala jokkere enɗam non ko kalis non moni non liggey quoi so liggey passe nak gandi natti liggey Aïcha mbaɗa foti liggindemo a faami valeur makko ko 100 000 francs je lui paye 100 000 francs so Aïcha nak yumnima ha pari so welama nak Aïcha itta hokkami 100 000 francs mais kay kanko yo yoɓe 100 000 francs makko so welama so itta nak 90 000 walla 80 000 francs ko kanko hokkuma quoi eyyi bon hay ɗum ne kadi aussi gueɗe ganduɗa hoore mata kono mbirumami ni hen mais franchement ene wawno siforade foof kamɓe mbawi wiide kam ça est une occasion kadi no aussi ko ɓeydi welde men affaire o ɗon mi yetta ɗon Ablaye Samba Sy Ablaye Diallo ene waɓe no moɗon onon foof onon wiyetanoɓe ko onon nalankoɓe ɓurɓe andede ɓe comédien ji ɓurɓe andede ɓe hen on andi affaire so waɗi réussir tan ko onon tagui waɗi réussir eyyi on ɗiɗon événement ji onon tagui ɗi mbaɗi réussir quoi en gros c'est ça joni mi waɗa ɗon seeɗa laañal mi waɗanamo témoignage yel gotel ko haali koko noon fote makko kadi machallah so naati e liggey ko neɗɗo mo ganduɗa machallah ponctuel o ala cahane liggey so yewtere yonti ko yewtere so liggey yonti ko liggey te kadi machallah ko hunde nde o andan ɗum donc aɗa rendinno ne foti pelle gonɗa président mabɓe mele ɗum ne weeɓi e foti pelle wonno 14 wonno ko eyyi ko les communes troupaji wonno kurfaji sappo e jeeɗiɗi kay wona 14 sappo e jeeɗiɗi troupe fof yimɓe nayo mum o hen troupe fof aduna ko yimɓe joyo eyyi ɗum wonno woni ɓurtinɓe joyo ni en mbaɗino masala aɗa troupe mo ganduɗa hoore ma tawa ko waɗi ko yimɓe hakke andaɓe ɓe ne kewi ɗon te kamɓe fo aɗa sohla waddeɓe utilisé a wawi ƴettude o goppa o en aɗa ñande foti membre uji fami bon départ premier départ 2013 on était parti avec à peu près 133 artisans mais finition hen aɗa mbaɗen sélectionné ko 30 personnes ɓen tan mbawno waɗede sélection ko 30 personnes 30 personnes yalti hen mais sin ƴeewi comme no mbiyamni souvent nde wonno haal pulaar en ke solidarité wattan ɗo hen hayɓe mbaɗa sélectionné ɓe waɗa sélectionné ɓe fof way kono gotum ni wallahi ndeysan kadi min gagni des formations grand théâtre eyyi bon ɗum e dow ballal ma kadi fo heeɓa hen kadi aussi pour rappel tan kam toon ko Ablaye Samba Sy wonno président min j'étais le secrétaire général e gonno secrétaire général kaw Ablaye wonno trésorier wonno secrétaire général promoteur événement o quoi kaw Ablaye wonno trésorier machallah hunde welde ndeysan machallah mais guila nden ha joni aɗa jokki gollade golle ɗe onon to ko on turu bonni omo lutti ha joni bon finalement dental pinal pulaar comme mbiɗani min j'ai pas froid aux yeux quoi o fusi woni yimɓe dental pinal pulaar waɗano ɓe arrangé eyyi te kadi ko yimɓe ganduɗa hoorema fonno ɓe wallude nalankoɓe ɓe ganduɗa hoorema cikkannomi sonde artiste aji ndendi ma waɗɓe arrangé en tant que des chef d' entreprise mais ala ko fin ɗo gandimi waɗani ɓe arrangé ɓe pusi ɗum ko ɓen batti noddi artiste aji min waɗi jekki jekki tan nanmi ɓe nodda boto min mi nodda garɓe boto par ce que wiya ko goto artiste aji wallahi ndeysan townoɓe nde to tawano goto wuɗon mbaɗa tawno merci yejjiti min mbaɗa yawi yejjidde noon aɗa yawi yejjidde mais somi haalima faam eyyi bato nguɗon nde garmi nde hayde kalmi hen nde ni kanko noddunoɗo yiyene hoore makko pourquoi par ce que mine makko min jodinoma jonde nde gandanɗa hoorema ko mine makko e neɗɗo mawɗo ɓurɗo gandaɗo ɗo henna allah somi temi mine makko élage baba malla mi rewa inde he min jodinoma mbanmomi proposé on projet yidde liggodirde makko avec tous les artistes o yeehi kanko watti projet o e hoore makko wonti haala gulɗe mi faama eyyi mi faama aɗa yiiɗi laɓɓinen walla goppiren non famoɓe ɓe artiste aji mabɓe pam min noon vraiment comme artiste kono ɗum mi famani kono on passe ɓayɗen mbiɗa eɗen kewi jokkere en ɗam yiɗa natene détail uji men on passe hono ko ganduɗa mais comme ce qui est sûr et certain ko pustaɗɗo ha dental pinal pulaar fuusi o ko toon a faami ko toon o fusiri nde par ce que wi ko yimɓe o liggodirta yimɓeɓe par groupe liggodirama par individuel ko théâtre o waɗanno ko théâtre wonnoɓe proposé des productions a faami mais o ne signe pas des contrats avec les troupes suñ kala contrat ko artiste fof ƴetta individuellement o signirama contrat ɗon dental pinal pulaar rewi fuusi mi yejjiti ɗum wallahi e barki lewru korkal mi yejjiti mais après ɗum ma haalnam ɗum less donc onon
so tawi oɗon banno suude kadi ko mbiyono ɗon ko gonga e mon ɗum fotani fusɗe on par ce que dental pinal pulaar waɗino ɗo ampleur mo ganduɗa surtout an golle ɗe gollotonoɗa a formi ɗo sukaɓe tokosɓe minen hande Amati Diane to jooɗi fof no wiyanno minen min cikkatno minen komin wawɓe théâtre komin gasnoɓe golle ne min jeehi machallah min tawoyi yarahma Bas Diakhaté e pape no wiyeteno Pape Fall e hol goɗɗo e oya boɗejo waɗanoɓe min toon forme ɓe nde min jettine ɓe mbi ko xamolen dara hay dara min ganda donc hay an aɗa jeeya e wallunoɓe min pusnoɓe min donc sukaɓe kadi mo yiiɗo hande sukaɓe nan ɗo hande ne mbaɗa marqué empreinte mumen e nder art koye dental pinal pulaar ndewi ko ɗon ɓe ñangi eɓen ɗo mbaɗa golle baɗɗe fayida mais pourquoi onon surtout an kaw Ablaye Samba Sy Ablaye Diallo e hol goɗɗo onon ɗeɗo tamminoɓe bureau pourquoi oɗo goppa ɗum ne yaara noon bon an haal pulaar mbeɗa ko weeli wallide ko duugotoɗo darotoɗo quoi kadi aussi bon ko min fonno wadde arrangé yimɓeɓe peccoro min ça m'arrange yimɓeɓe joni ɗo to neɗɗel ga neɗɗel min en tant que promoteur ko min fonno wiide ne waɗi mi arrangé mais Allah waɗi min pulaar ɓe garanmi hen nde mi arani hen ƴewte hen hunde c'est pourquoi min yimɓeɓe dentade kamɓe fof koɓe sehilaɓam ɓurannomi fewnitade yidde wadde wone gueɗe mais so pecci Aïcha fayi to Bana fayi ga Accamba fayi to te fof ko yimbam ça sera trop gênant mi wayi mbaɗa wallodira e groupe Accamba en mi appo groupe Aïcha wan en walla mbaɗa wallodira e groupe Bana en mi appo groupe Accamba en c'est pourquoi min à un moment donné koɓe ndenda o waɗimi arrangé waɗirimi arrangé kadi aussi puisque komi arani ƴewde hen eyyi mais ko mbiɗen ko rek oɗo Aïcha kala dentel wonɓe waɗi arrangé wonɓe waɗani arrangé donc wadde kadi min en tant que dental pinal pulaar maayi mi holli ɗum caggal hande aɗen ko mbimi mbimi ko les déterminé woni fellitɓe actuellement ni est ce que wadde wona an waɗi dental pinal pulaar pour wadde créé goɗɗum anne kay woni koye arde ay déterminé tagui mi wiide ɓe fellitɓe ko faami ko mabɓe jeeyi haɓe ƴetti décision nde ɓe gaari en premier fois ɓe mbi grand komin yiɗɓe dartinde troupe te komin sukaɓe mbimi jeeya ha pelli toon garon ɓe pelliti ɓe gaari minani on turum ne heewi doole de bon machallah carte parce que tagui ko machallah faami ɓe mbi min yomi armi yoɓa hande kamɓe jaari koye théâtre génération gonaɗo o henno ko tanam ganduɗa hoorema tippo aɗa wawi ɗum expo aɗa wawi ɗannorade ɗum kadi aussi pamin won théâtre uji ko ɗo tan mbawi haalde non min mi waɗa feere tan mi ara ko 5000 mbiɗon 5000 o teddurnoon kam par ce que min ɗo tolnimi hande ɗo min fotani sodde carte mam 5000 de toute façon sukaɓe nan toon mais an kala jaltuɗo e formation ma kaya kadi mi wi ɗon somi wi kadi sukaɓe kadi aussi ko wiyete ko mi yettalla mi yetta baɗo mayra mboccu par ce que hande kanko woni toon mawɗo kanko huufi sukaɓe kala buubel en nan hen silleuse ɓen ɗiɗo ɓe ganduɗa hoorema cuwa he jibine en ni kadi eɓe mbaɗa sa dariɓe sur scène an ko an fusi troupe amen o an fusi ɗum jaaha gaddoya to mbaɗaya créé so ka wonɓe donc kayasi nan ɗon mais kaya hono jirɗa théâtre joni surtout e korka kam vraiment korka ko théâtre uji ɗi jeeyi ɗum kala site internet guddiɗɗa ma taw ɗon théâtre uji jolfuɓe téléji ɗi min dal mi sikku minen comédien ji minen ko korka woni saison amen ko korka min dañata kalis minen dal so korka maayi tan hay goto wonta yiide min so korka ari yimɓe keyɗi mbaɗi stress eɓe nodda min ɗum no jiiruɗa ɗum bon no jiirumi ɗum ko Aïcha anayi jardi laaceje tan noon mbami sifrade ko jiimi ko woni holɗum hande bon so yeehi ha gandanɗa hoore maɗa artiste aji ɗi henno koye pièce aji korka ɗi ponno wawde dañde hunde mais hande joguiɓe les maisons ɗe mbiyeten maison ji visuel ɗi henno hande anje ɓe yaltinde kalis ko yimɓe liggotoɓe nder galleji mabɓe ɓe hen que ça soit des journalistes des animateurs ko ɓen hande ƴeew téléji kala télé mo jaaɗa hande tawtan ko journaliste et animateur uji tout hein te des gens qui ne sont ganduɗa hoorema ne sont même pas des aɗa andi bon certes il y a artiste il y a acteur mais hay acteur c'est pas quelque chose de facile min des fois bon actuellement ni jeeɗo des fois ni mbaɗa yeeɓa téléji ɗi hen korka hen j'ai même envie de faire plus de théâtre natta hay jogade envie théâtre o quoi c'est que bon wonti tan han kantine fijirde ganduɗa hoorema garɗo fof tan jola quoi vous devez revoir les choses moi je passe donc kaya joni an holko woni kuccam ma e holɗo jiɗɗa nawde théâtre hande pulaar
holto jiɗɗa nawde kadi ko taxma wadde découragé kadi ha mbiya a woppi liggodade amen joni mbaɗɗa ko turbiyel ma turpel wona turpel ma toksel mbiɗa kon fellitɓe holko kalna kam keɗe ɗi question ngaji ɗi ndellin men holko jiɗɗa kuccamma kadi ko holko mettuma e amen minen ɓeɗo ha mbaɗɗa découragé eyyi bon avant de kam wona turpel tan ko mbiyon ko aɗen sa yi troupe tan aɗen ko gañanmi ko affaire o yaa non kono tooñ kon koye toñde fellitɓe non mi jaɓi ko mbiɗa turpel ko min kodi Aïssa min komi promoteur culture min komi tout ce qui est culture min je suis là kadi ne aussi hande fellitɓe mbaɗa wawi wiide kala ko hande ko seeɗa e famɗude haade min ngala doole mbaɗa ƴetta mbaɗa waɗa toon o o yejjid kadi aussi je ménage Ousmane Gangue gonga e holgoɗo Ousmane Gangue tan mbatta ménage non Ousmane hande woni mo jog ganduɗa hono mbaɗa wawi wiide kañum yoɓatami han nala koɓe liggondutuɓe fof ala mbawɗo yoɓde sowona Ousmane Gangue ko gonga wiide ala on ɓoydi on ɓoydu on tan wawi yoɓde min goni heddino kam mbaɗa wallodire woɗɓe des fois des gens neɗɗo o daña o sohla contrat en bon to ɗo foti rewde les procédures waɗani maîtriser les conseils min ɗumin hen mais kam to paaɗen yeeso kam ko woni yeeso meɗen ko a faami déjà jaam ari multi service koko daari eyyi te e nder jaam ari kadi no aussi mbeɗa waɗi lata consultance culturelle fitti ko hande kala ganduɗa hoɗa jogui un projet culturel il suffit ko kalden idée générale o mi anda idée générale o ko gonɗa e dow muɗum fof on marchande sen pamodiri je travaille le projet mi tottuma projet e maɗa kono waɗi ɗen consultance actuellement sur le plan culturel eyyi ko heddi ko kam ko mbimi ko côté fellitɓe ɓene kadi no aussi ko sukaɓe ganduɗa hoɗoma mbaɗi yiiɗi yimɓe joni an ɓe hayso actuellement ɓe ganduɗa ɓe mbatta hakkille e pawujji e maire uji 3e âge uji pawujji e maire uji aɗen joni mi haalanma kaw Abdoulaye Samba Sy en ɓen joni ko pawuji maire uji a maire en minen joni komin 3e âge uji en minen en bana en min nayi je sukaɓeɓe joli joni minen holko min mbatta mi nannatuɗa yidde liggotade e amen a haala kay hono ndeɓat yo wonat minen joni mi jeeyi salmino passage sehlam Diary Sall Diary Sall sa 3e âge taw ko ciftortuɓe makko quoi o wi kon 3e âge non te en matière de ɗum ɗo ko alɗu aro Aïcha ɗum tagi aro weeli en matière d'art ala âge Baba Mal actuellement est bientôt 70 ans, il chante jusqu'à présent. Mais surtout théâtre kadi aussi ko oɗon mawna tan kastin mo jaada toon o minen min kay woni probléme ko waajiɓe kay ɗaccide on heen ko toon woni probléme o eya sabu Allah suura non ala non koɓe ɗaccide on heen joni ko mbiɓe on ko Sonko ko ni tan min ni mi malama ni émission nana gas o waɗani to dega e dega goto mi yetti Allah donc ko Kayasi gorko mo Mbolo Chéri Ramata e Bana bamum Aïcha won vraiment bamum Aïcha won si jontaɗo Mbolo fof so rendi tokaram ɓuuri yontede min wi noon machallah o woni bamum donc Kaya ɓe mbima euro ko seeɗa heddi hen holko jinnoɗa tan nadde tan walla ko haalde mi haalani ɗum bon so wona ñagade yaafuya Aïcha comme sikki ça fait plus de 2 ans mbaɗi ɗe mbaddenoɗo émission mi alaɗi joɗo hokkaya wallahi ndeysan mais sinon weltaram kalɗo pawmi ɗum rek ɓuuri ɗon woni hollum surtout adade waɗɗo hen émission télévisé taw ko an mbaddum ɗum par ce que mi waddino goɗɗo ko wona an rek welatama ndeysan wonano ko welatami ndeysan par ce que andude hen yidde maɗa sinon mi salmina galle o foof kamɓe foof kadi mbaɗa duwonoɓe surtout j'ai trouvé ici une équipe jeune te ɗum no welami ndewno jeunesse o ene waɗi hannde goƴe meɗen wonde politique addani en ɗo mais kam koko woni goƴe meɗen quoi hande ɗo ala politique ni mais Kaya est ce que somi ñaagi mais kam tawi ɗo e nder galle kam guila dow ha less yimɓe sukaɓe meɗo quoi dariɓe kono ça veut dire ko wiide dendam Abou Diop mi weltanimamo boy ɗum ɗon mais kanko ko 3e âge mais mbaɗa weltanimo e yiide hannde jeunesse mo machallah nime galle he ko ñagade Allah udditi yañe rek amin taw kamɓe goto maɓɓe fof yaha heɓa ɗo CDI muɗum amin onon fof amin c'est juste ça amin mi yafno bandiraɓe fof noon yafamo haala ganduɗa kada na haala mais anda bon keɓowo ɗum o intention holno heɓirta ɗum hen mais kaldan ɗo ko hunde pour ha wodamo blessé walla haydara non émission pour plaire aux gens quoi mais min mbiɗa yinno ñagade ma gueɗel gotel pourquoi pas mbatta créé groupe mo ganduɗa comme dental pinal pulaar mi anda est ce que a faami ɗum ko wonno nden ko hayso wona noon 100% no wano ni mbatta ɗum créé comme ça
enen fof tawa hayso ko semaine goto wala chaque 1 mois eɗen jiinira nokku goto jewten mbaɗen hunde wotere dal ndendina yimɓe fof mbaɗa min ménagement comme avant no mbaɗortinoɗami pourquoi a wawa wattude ko way noon bon Aïcha ko indi ɗe tan changé ko inde sa ƴi hande filliɓe ɓen dental pino pulaar ala mi yiyani filliɓe ko dem explique a kalɗo e ko indi nde tan changé peut être e règlement ji ɗi no dental pinal pulaar windorino hen ni hen c'est après qu'on a su que nder fond il y avait beaucoup d'erreurs ko caɗele dañƴen toon ɗe ɗen déjà ƴetni ɗi mesure pour wasa dañde ɗum ga hen woni ko adi fof ko une fois que neɗɗo ari e salle de répétition ko won artiste dañi duuɓi nogas et pour autant hande ils ont les mêmes pieds d'égalité won gomum e salle wallahi ndeysan yalla rek Allah tan woni pour nul n'est indispensable hande so Aïssa yiɗi tan mbaɗa jogiran place am wallahi ndeysan wi tan Aïssa arani ko en gollata non gasi ko complexe yagal no mbaɗirɗa ɗum ni no fewi ok on jarama a waynima a waynota wayno ƴeew mbo jiɗɗa waynade fof sehlama ministre uji e nodduɓe kamɓe fof o wayno mi wayno somi waynima moon ko kamɓe waɗa promouvoir concert am wona ala probléme ala probléme ok Aïssa a jarama e mbayno toon ko adi fof ko wiide bandiraɓe enen fof bandiraɓe fof eɗen jiiɗi vraiment caggal ñagoɗen Allah korka ka gasa e dow jaam mais ñande yimɓe tawa kam vraiment tawa ha ñande so en juuli ñande julde vraiment eɗen noddi bandiraɓe fuutankoɓe fof to Cissés ñande julde hoore muɗum par ce que kadi aussi e tout eɗen mbawi wiide kadi aussi cette fois ci hen hewno ko artisaji so gari kuppata beeji mais mbiɗa jiɗmi ko artisaji kamɓe fof ɓe gada kuppude beeji pourquoi parce que non écoutez a faami pourquoi parce que hikka ko bolnaɓe kewni te kaya ko bolnaɓe ɗon panmi min soutien artisaji gonga so tawi ko ɗon kam kala artiste vraiment e ganduɗa hoorema jiɗɗo wallude kaya ko gara e programme mbolobirannaɓe he cooda biyeji wona participation min a tottat kam min yeyata artiste ɓe biyeji inchallah rabbi vraiment je les attends là-bas mi meeɗa sodde biye kadi mi wawa gasde Aïcha émission taw mi waɗani mention spéciale à sehilam Isma Dia ça fait hande plus de 5 ans min mi sota compiol c'est lui qui m'a min de mi wiyani waaw mi wiyande ko neɗɗo mo jettanmi mi wiyade hoto yettuma e émission o somi welama ko wimin komi assar min hoto yettu Isma e émission o meeɗa joɗade e émission am a faami o meeɗa ñantudemi min noddima ɗo yo aro waɗa min no wiyete désormais nak à partir de hande a faami de paama kam Aïcha Isma wujjama nan to ala wona wutta jimmi ko Isma ara waɗa sponsor ara min ana yebbi kam e ɗemgal mi ejjitino Isma Dia an noddani e sponsor émission mom oɗo joom Diawo Dia Tissu aɗa wawi ɗum bisimilla ma donc ko lañal tan wonno seeɗa mi weddoromo seeɗa kaaje ko dendam Seydi Dia kadi muɗoy min mi meeɗa sodde billet e concert bammal kono hikka ko kaya wi ko mami sod billet kadi mami yeyna mogiyankoɓe nalankoɓe pare onon fof mami yey mon biyeji bisimilla mon ñande julde korka to Cissés père noon so concert mum korka omo heewi wadde mbiyama yo dannu koyɗe non hikka ko live yo dannu koyɗe o arta retroji ɓoyɗi ɗi hikka kay ko fof ko eɗen jogui gasi donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe emin mbiya on ko ɗum min gaddanno on e nder émission mon mawɗo comédie show parce que kala ko min kaali ɗo ko henanaki on emin jarlo emin jaafo ko ɗum ɗo yinnode tan yo few donc ha semaine goɗɗo taw moɗo addi moggiyanke goɗɗo on jarama merci beaucoup ok merci jarama Piindi TV koye dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen Piindi TV Piindi TV dañi wone mbiyen Piindi KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa
mbawɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma